assalamu aleykum musidɓe tedduɓe bisimilla moɗon e Ayaawo habrirde Pinal TV catal leydi Mauritanie. Bisimilla moɗon e yewtere moɗon yewtere meɗen Hoolkiso Kabaruuji taw ene addana on ɗum musidɗo moɗon siwo on taw ene duusamo e yewtere nde Babocar Kalidou Diayndiyanke. e yewtere meɗen hannde ma en kaali hen kabaruuji kewɗi e yewtere nde kala ɗo e leydi meɗen Mauritanie ha e leyɗele tariɗi ɗum min jaa ha toon to leydi meɗen Mali min jetto Guinée ha ni to Niger ha to Nigéria. ko addi ko eɗen puɗɗo ala no mbatten sowona kokken musidɗo meɗen Babocar Kalidou konngol salmodira bandiraɓe. Babocar Kalidou bisimilla ma. Assalamu aleykum musidɓe tedduɓe tawi ko yeɓɓiyankoɓe Ayaawo habrirde Pinal TV mi salmini on kono noon si won mi salmitima. eyyi ɗo e leydi meɗen Mauritanie banque mondial tottiɓe fodde capanɗe 3 millions dollars kon ɗin ɗon capanɗe 3 millions dollars koɗi ñamade holko banque mondial fanditori hen Babocar Kalidou? eyyi si won a jarama wonande hono boñ Winndere yankore noddirte nde banque mondial sifodiri tawi ko nanodiral ko fati e ñamade hakkude mum e leydi Mauritanie taw ndeɗon ñamade hono sifodiri ɗum ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e faggude ko noon e joɗaniɗo ɗo banque mondial mbiyeteɗo Christina Isabel Banasco ko kamɓe cifodiri wonande ngal ɗo nanodiral tawi ko ñamade kene wona capanɗe 3 millions e kalis dollar so tawi qimama ma won 1.1 milliard tawi koye kalis ugguya wonande limore e ɓoyne nde. noon tigui ha joni ɗo e leydi meɗen Mauritanie laamu meɗen leydi Mauritanie jaɓɓima roguere tati ɓiire ñakko ko fewti e coronavirus ma mbiyen 3e dose mo coronavirus taw ummodi ko leydi meɗen chaine. laamu leydi Mauritanie ha joni holliri fodde nogas e goo ɓiɗɗo leydi ndi e nder temedere kala ñakkima ñakku kaɓotoɗo mboros coronavirus. Babocar Kalidou. eyyi mataw en gartate oɗon fannu wonande hono leydi Chine rokki tawi kono wono wadde kala e saaha hono leydi Mauritanie ko fati haɓade e wonande rafi corona tawi ngal ɗo dokkal kene wona temedde ɗiɗi dose ko wiyete 200 dose tawi ko fati wonande e ñakku kono noon ne haɗani ɗon tan leydi Chine e nder ngal ɗon dokkal kadi walliti leydi Mauritanie tawi ko kaɓɓirɗe ko fati e safara eɗen ciftini kadi hono ko adi wonande ndiɗo leydi rokkino kadi leydi Mauritanie tawi ko fati e ñakkuji hande o so tawi ƴeewama guila dokkal leydi Chine faade leydi Mauritanie ko fati e dose ko fati e corona yettima kene wona temedde 5 e capanɗe 3 tawi ko dose ko noonne kadi hono joɗiniɗo ɗo leydi Chine woni ambassadeur leydi Chine ɗo e nder leydi Mauritanie konkone o holliti ngal ɗo dokkal wona ɗo tan jogori haade nde tawno eɓen e heblo gam rokkude leydi Mauritanie tawi ko dose ji goɗɗi ko fati haɓade wonande e rafi corona. dillere wonnode to wuuro meɗen walla mbiyen to diwan meɗen Hoolkiso haqqillaji ɗi kala ko toon gonno haalulaji kewɗi kalama hen hande o fodde nogas e jeetati neɗɗo ɓiɗɗo on ɗon diwan nen dumba to wuuro Rosso. eyyi si won no mbiruɗani eɗen gandi wonno ko ñande nogas e ɗiɗi lewru wonande ndu gonɗen ndu woni lewru septembre dillere tewi ko hewde doole seeɗa waɗi toon to wuuro Hoolkiso e nder wonande diwan mo Trarza e nder ɗum wonande ɓesgu Hoolkiso yalti gam hollidde mettere mum ko fati caɗele guuraɗe toon ko wayno kuppiraji courant wayno ko wayno kadi kuppiraji deƴƴe ko noon e gueɗe nanduɗe nder hen e nder ndeɗon dillere saabima wonande e kelgol yoga e gueɗe ha tengti kadi tawi ko fati e gueɗe laamu ɗum ɗon wonde caggal ɗum nde laamu wawi tigui tinde ɗum wawi nangude tawi ko ɓesgu wonande yaltugo e oɗon ñalawma hande o so tawi ƴeewama ɗeɗo balle kala woneno koye ya garta hakkude ñawore ko nonne kadi ɓeɗon nanguenoɓe kene wona nogas e jeetato tawi ko nangaɓe ɓe e hande o eɓen toon to Rosso caggal kay nde ñawore yane mabɓe e nder ɓeɗon kadi ene waɗi 12 tawi ko woppitaɓe ko noddirte wonande e hono ko wiyete contrôle judiciaire wonande tawi ene jeeya e mabɓe kadi rewɓe ha joni e nder oɗon fannu eɗen gandi hanki to banggue hono jonde wonande jagorɗe leydi Mauritanie hono jagorgal kalfinangal walla jomnangal konngol laamu ndewo namda ko fati dillere kewde to Hoolkiso o holliti wonde ndeɗon dillere fotani ni foof kene wonande ɓiɓɓe Hoolkiso naɓe ene dilla kono noonne kadi o holliti wonde wonande halfinaɓe toon wonɗe en gueɗe kala laamu itti ko wayno hono gardinoɗo toon wonande e suudu safride woni médecin on waylama ko noonne kadi ko wayno gardinoɗo toon sonle ko noon e gardinoɗo toon to banggue diƴƴe ɓeɗon kala mbaylama ko woɓɓe tigui lomtinaɗon.
eyyi sen jeehi to leydi meɗen Mali gardiɗo jagorɗo leydi meɗen Mali naati leydi muɗum ɗeɗo balle kono noon nde o ƴettuno konngol toon to wiyete Nations Unies kanko gardiɗo jagorɗo leydi Mali won konngol ngol o haalno toon konngol ngol noon elle weeɗani leydi France. eyyi si won no mbirɗa ni ko adi eɗen garta e namdal ma eɗen gandi hanki wonande gardiɗo jagorɗo e leydi Mali tawi ko biyeteɗo coggel Meyga hanki nde o ummiti wonande jonde oni nde o tawtorno ɗum haala kaw haalno ñande aset ɓennuɗo nde o arti hanki kikiɗe toon to gendi makko leydi Mali ko jaɓɓungal mongal tigui o jaɓɓa toon to aéroport mo Bamako sibabu nde wonande ɓiɓɓe leydi Mali weltade ɗumen e haala kaw haali toon to jonde wonande oni ɓe jalti gam wawde tigui jaɓɓademo ko nonne kadi e sembiddemo saaha kay nde ɓe belti e kaɗon haala tawi kaɗon haala fati ko e leydi France kono noon no mbiriɗa ni konko hono gardiɗo jagorɗe leydi Mali nde o tawtora nde ɗon jonde konngol ngol ƴefti ñande asette ɓennuɗo o holliti wonde France woni koye yaltude e wonande e leydi Mali ko nonne kadi hayto banggue sembeji ɗi leydi France yinno walla wallitno leydi Mali hande o ene wayno France yaltini ɗum kala kono noonne e nder ɗum ɗon hono caggal haala makko hono jagorgal leydi France kaltinagal ko fate gueɗe caggal leydi biyeteɗo France Florence Parly konkone o ɓuftinani e sibabu nde kay jaftademo wonande gardiɗo jagorɗe e leydi Mali wiidemo wonde kaɗo haala ko haala naafigagal nde tawno leydi France ɓooyi tigui dardade e leydi Mali ko faati e haɓade ko wiyete wonande waɗ boniɓe kono si won ma won tigui namdal ma to ɗemgal yaltude ɗon seeɗa men ɗeɓ artude hen hol hande o ko jogor wonde caggal ɗum ɗo ko kewi hakkude e leydi France e leydi Mali holko jogor wonde batte ko fayi arde nde tawno eɗen gandi leydi France e nder wonande Afrik so tawi ƴeewama ene famɗi ɗo junggo mabɓe ala guila e balle ɗe ɓe ballata walla nanodiri wonɗen beete o hande caggal kaɗo haala ka gardiɗo jagorɗe leydi Mali yaltini e hunuko mum beete ɗum ɗo de battinta sibabu kay nde hono wonande leydi France wiide ene nanga junggo mum salade walla ni nattude wadde ko waɗanno tawi ko balle mum wonande ko fati e leydi Mali ko ɗiɗon kuulewoli hande hewɓe ko ɗum woni ko dartoto to banggue jandiyankoɓe holko jogori wonde batte hakkude leydi Mali e leydi France caggal kay nde jagorɗo walla gardiɗo jagorɗo e leydi Mali haali kaɗo haala eyyi ha joni so en keddima toon to leydi meɗen Mali e ñalawma talata ɓennuɗo ɗo o ñangu musgo waɗi toon to leydi meɗen Mali pittali kewɗi keddima hen eyyi no mbiruɗani ɗum wonno ko ñande talata ɓennuɗo wonande leydi Mali kadi naatini sunare no hewno wadde kala saaha tawi ko janguji guuraɗi toon kene wona wonande gendarme ɓe joyo tawi ko ɓiɓɓe wonande hono leydi Mali kamɓe tigui kamɓe jana nde tawno ko waɗa boni ko wiyete jihadiste en ko ɓen jane mabɓe tawi ɗum waɗi ko hakkude Bamako e kay wonande banggue hirnanke ko ɗon jangu ngu tigui waɗi tawi ɓeɗon wonde hono gendarme ɓe mo leydi Mali ɓe jano tigui ko wonande wallitoyde walla yaade wonde dusde tawi ko entreprise toppitiɗe ko fate miniére gam rende ɗum ha yettoyoɗo fayi ko nder ɗum ɗon noon wonande jihadiste en jani e wonande wonande e ɓeɗon gendarme ɓe leydi Mali ha mbawi warde hen e yimɓe joyi kono noon kadi caggal kayitmo hono gendarme ɓe leydi Mali jaltini kolliti kañumnen e nder ɓeɗon waɗa boniyankoɓe e nangui hen kene wona yimɓe nayo no gas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi e laamu Dadis Camara golle kamtoriɗo mbaɗino toon to leydi meɗen Guinée Conakry nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho waɗi duuɓi sappo e ɗiɗi kono ala ko gasi banggue ñawoje eyyi no mbiruɗani nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi nogas e jeetati septembre hitande ujunnaji nogas e goho duuɓi sappo e ɗiɗi wonande ko leydi Guinée ene waya tawi daƴƴani sababu kay nde hono armée leydi Guinée yanno e ɓesgu mum tawi ɗum ɗon ko e pottital banngal ko faati e wonande ardiɓe hono parti opposition ngaji mo gendi Guinée ko ɓeɗon tigui kawritno ko noonne kadi société civile en e nder hen caggal kay nde armée o yane mabɓe tawi koye pottital ɗo wonno eɗen ciftini kadi ɗo
wonno ko e laamu hono biyeteeɗo Dadis Moussa Dadis Camara ko e laamu mum tigi wonno tawi ko hitan ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi e nder ɗum ɗon wonande ko wara e nder oɗon ñalawma ko hunde hulɓinini sibu kene wona 150 e jeeɗiɗo innam aade tawi ko ɓesgu guinenajo mbarama tawi ko e oɗon ngal ɗon pottital wonno ko noon e nder ɓeɗon waraɓe so tawi ƴeewama kene wona 100 e yimɓe jeenayo ɓen ko rewɓe koye hakkude janaɗo e baraɗo ha joni so en keddima toon to leydi meɗen Guinée e Conakry dadiɓe follunoɓe laamu Alpha Condé jaltini windande ɗo jogorde ɗowde laamu mabɓe e saaha peewaɗo o taw ko e gardugol biyeteɗo Mamadou Doumbouya eyyi no mbiruɗa ni toon to leydi Guinée ha joni keddiɗen nde tawno eɗen gandi leydi Guinée oɗo saaha hakkillaji kewɗi ko toon ketti caggal kay ko ɓenni ko ñande 5 lewru septembre wonno so tawi en jiftini hono gardinoɗo leydi ndi on woni Alpha Condé itta wonande e gardigo leydi guila nden noon fayi hannde leydi Guinée ko ya garta ko hakkude batuji eko nandi hen ko ɗum ɗon woni toon nde tawno eɗen gandi hono kolluɗo laamu Alpha Condé on biyeteɗo Mamadi Doumbouya ko konko tigui hande o woni mataw mo hakkillaji tigui ketti sibabude ardade leydi ndi kono noonne kadi ene waɗa mataw yakari sibabu kay hande o batuji bateteɗe toon to leydi Guinée ha tenti kadi e balɗe ɓennuɗe walla mbiyanne nder yontere nde caggal kay nanodiral hakkude hande o ardiɓe leydi ndi kono noonne kadi e wonande parti opposition ngaji kono noonne kadi e société civile e noddirteɓe patronat en caggal kay nde ɓe joddi haaɓe gossodiri jiyanɗe e miijoji ɓe mbawi tigui nanodirde e yoga e toɓɓe tawi ko sarta kesso mabɓe jaltini ɗum ɗon oɗon sarta ene waɗi tawi ko goomu nguɗon goomu halfina tan wonande ko toppitade hono gardigo leydi e Guinée kono noonne kadi ene waɗi sarta goɗɗo tawi oɗon walla nguɗon gongu sosan tawi nguɗon goomu halfina tan ko faati e ƴewde hono sosde tumnorgal leydi Guinée ko fayi arde beete wonande leydi Guinée ene wawa tigui ene wawa tigui nanodirde e ngal ɗon tumnorgal sarta goɗɗo kadi moɓe walla hono gongu cosangu jafoɗa nguɗon goomu faati ko wayno hono assemblée nationale mo leydi Guinée gam etade tigui yuɓɓinde ɗum kono noonne ha joni namdal nan ɗo caggal kay ngal ɗo nanodiral gorgal nder hen kadi ɓe nanodiri wonde hande o guila tan pollu laamu ngu waɗa fayi ñallangal hande wayni way jafoɗa ko fayni arde ɓe nanodiri kala meɗnoɗo walla meɗɗo tawtorede nguɗo laamu ha ndengu jogori jofde foof oɗon jogorani wonde tawtorede ko fati e woteji payaɗi arde ɗiɗon woteji noon ɓeɗon tawtoraɓe so tawi ko gardiɗo leydi ndi hande oɗo saaha walla ni jagorɗo walla baɗo wonde kala neɗɗo tawi ko keppinaɗo e nder laamu ngu o wawa wonde wiide omo wona candidat to banggue gardigo wonande leydi Guinée kono noonne kadi o wawa wiide omo wona député walla ko wayno maire walla ko nandi hen ɗum ɗon ko ɗum ɗon tigui ko ɓuuri tengtude hande o ko leydi Guinée yaɓani kono kadi ma wod namdal jaltugal nde tawno hewɓe janjiyankoɓe ene namdo saaha ni wonande kamɓe ardiɓe laamu ngo oɗo saaha caggal kay ngal ɗo nanodiral gotgal holkoɓe goɗɗum koɓe potno huccande so tawi kay ko nanodirde wonande hol ñalawma mo leydi Guinée dawrata ko fati e sumgoji kono ngal ɗon namdal kala nde ari kamɓe ardiɓe leydi ndi ɓe keewi ko jaftade jaftuɗum ko gotol ɓe keewi wiide wonde ngal ɗo namdal ɗum ɗon toƴƴi ko ɓiɓɓe wonande jibinande leydi Guinée nde tawno ko ɓeɗon mbawata tigui ƴewde ñalawma mo mbawi nanodirde gam wonde ko fati e woteji payaɗi arde sen gummima ɗon min jaa ha to leydi meɗen Niger to leydi meɗen Niger Mauritanianajo gandiraɗo Al Moustapha Al Chafay ko joom ngaalu kadi ko dillowo e dowrugol toɗɗama toon gam wonde bajotoɗo gardiɗo leydi meɗen bajotoɗo tengtuɗo to gardiɗo leydi meɗen Niger hono Mouhamadou Bassoum eyyi no mbiruɗani si won toon to gendi Niger tawi ko laamiɗo ko ɓooyani biyeteɗo Mouhamed Bazoum konko caggal kay laamu makko hande o ƴefti tawi ko disnodirɗe walmo disnodirta tawi ko keeriɗo woni conseil spécial on ko ɓiɗɗo leydi Mauritanie najo kadi ko gandaɗo e nder leydi Mauritanie to banggue dawrugol ko nonne kadi to banggue wonande gueɗe keeriɗe ko wiyete homme d'affaires ko nandi hen on biyeteɗo hono Moustapha Imam Safi tawi ko ɓiɗɗo leydi Mauritanie hande o ko oɗon gardiɗo wonande e leydi Niger toƴƴi yo won conseiller spécial mum tawi ko disnorɗo keeriɗo
e nder oɗon fannu eɗen nganndi kadi wona ɗon tan wona oɗo tan meeɗi toɗɗade wonande oɗo ɓiɗɗo mauritaninaji yo won disnodirteɗo mum ko wayno hono leydi Côte d'Ivoire gardiɗo leydi oɗo saaha ɗum ɗon kadi meeɗino wonde hakkude maɓɓe ko noonne kadi ko wayno hono gardinoɗo wonande leydi Burkina Faso on woni Blaise Compaoré onne kadi meeɗi wonande ngal ɗo nanodiral meeɗi wonde hakkude maɓɓe ko noonne kadi ko wayno leydi Nigéria mennoɗo ardade ɗum biyeteɗo Mamadou Issoufou wonno ko hitan ujunaji ɗiɗi e nogas goo on kadi o wonino wonande conseiller spécial mum konko tawi ko biyeteɗo Imam Al Safi wonande ɓiɗɗo leydi Mauritanie naji kono si won ɗo ma wodde hewɓe ne namdo kadi holko addantu yoga e ɗeɗo leyɗele e toɗɗade oɗo yo won wonande oɗo place nde tawno ene waɗa so tawi en duttirima caggal ni wonno ko hitan ujunaji ɗiɗi e jeenayyi woni 2009 eɗen ciftina wonde won Espagne ñaaɓe daheno tawi koye nder leydi Mauritanie tawi dahanoɓe ɓe wonde ɓen ko jihadiste en ko to banggue kam tuumuyi ko ɗum ɗon tuuma e nder hen wiyama wonde walla ni to hakkillaji kam ɓuuri yaadude ko konngol Imam Safi waɗi kaldigal hakkude makko e wonande e ɓeɗon ha mbawi tigui woppidde ɓiɓɓe Espagne ñaaɓe e guila nden noon fayi hande saaha kala won ardoroɓe leyɗele so tawi jiiɗi leyɗele mumen jaam duumoɗon walla jaam artoɗon kala saaha ta hakkude mumen e wat boniɓe keewi ko wonde waddemo oɗo place gam o wawa tigui wonde kaldiɗo hakkude laamu e wonande ɓeɗon tuumeteɓe ko jihadiste cakkitortoɗen koto leydi meɗen Nigéria to wendu Tchad garmi gara waɗi hakkude wat boniyankoɓe ɓen wiiteɓe Boko Haram en e ɓen wiiteɓe état islamique ko adi kala mbeɗen wawi mbawi siftironde bandiraɓe ɓe holɓen wonɓe Boko Haram en eyyi Boko Haram so wiyama Boko Haram toon to leydi Nigéria eɗen gandi ko fedde tigui hande o kam ene wawi wiyede ko fedde puɗɗine ɓoyde nde tawno so tawi ƴeewama hono ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi kala Boko Haram tigui ne hammini leydi Nigéria ko noonne kadi e leyɗele taariɗe wonande e gendi Nigéria e kono mbiruɗa ni ndeɗo fedde ko fedde tigui tawi ko ma mbiyen ko waɗi boniyankoɓe sibu fawadeɓe e saaha kala jannguji batte toon walla koɓe jiftoro wonande ɓiɓɓe leydi Nigéria ko wayno tawi ko élevage janggoɓe lycée ko nandi hen eɗen ciftini kadi ndeɗo fedde to banggue darde mum mataw ma mbiyen ko ɓuuri wade haɓade ko faati gueɗe tawi ko tubakiri e ko nandi hen nde tawno ɓe keewi wonande ni so tawi ɓe jiftima hono ko wayno sukaɓe tawi ko janggoɓe wonande e leydi Nigéria ɓe keewi ko wiide eɓe tumno ɗumen eɓe deftina ɗumen lawol kono noon kadi ko kalla joni ko faati kabaru tan battiniɗo toon hakkude wonande Boko Haram e fedde tawi ko noddirteɓe état islamique janngu waɗi toon ɗeɗo balɗe eɗen gandi wonde ko kamɓe Boko Haram ni ma mbiyen ko kamɓe guidino yande e ɓeɗon caggal ɗum kadi ɓen tawriɓe kadi e ɗeɗo balɗe e nokku mabɓe ha mbawi tigui e yande mabɓe ko noon kadi teriɓe eyyi ko noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe Ayaawo meɗen habrirde Pinal TV Hoolkiso Kabaruuji ari ha ɗo ala no mbatten sona mbaydiren e bandiraɓe ko adi kala mbiyen koɗo meɗen o Babacar Khalid yo wayndira bandiraɓe eyyi si won a jarama wadema bismade en ɗo ko noonne kadi en wonande jarnima hettiyankoɓe Pinal TV kala ɗo goni ene goniri en calmini on onon kala e kuuɓal on jarama on duwanama musidɓe tedduɓe onon yeeɓoɓe Ayaawo meɗen habrirde Pinal TV yeeɓoɓe Hoolkiso Kabaruuji on duwanama rewno ɗo ko musidɗo moɗon si won taw ko addande o moɗon Hoolkiso Kabaruuji min mbimon ha saaha goɗɗo so weeli Allah